Assalamu alaikum. Mohamed Lamin, promoteur culturel. Hande bo ndon haala dinga wondere en fota ngaren haala dinga wondere en jottaki artiste men mawbe hande bo ndon alaji Bobo Amadou Rasta. Assalamu alaikum alaji. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Koni jammin tawi on. Jam kodume jam on wari. Kodume jam. Alaji noy suma on ko don jalbita non do kam noy ala suma man ko. Na andi min do nyama ahum, min kam nyama ahum jamum. Okay, bon alaji ko yerbi am yottina man e kama kam pat gimoma min nani sedda. Ko laarani Vincent Aboubakar. Yimɓe girdaki ngol gayranan gima kesi woyla marwa garwa ngawdira ɓe ndena Vincent Aboubakar ɓe keɓa ɓe gimol kam noy ko laarani haala gimol ngol tammaki ɓurtago noy ngol wayi. Kai miɗo taski wato andi kugal to voɗan ɗo hana yawa neɓa voɗa ɓuran yawa velay kanjum on waɗi a yi ha jottangol ɗo tawi amma ngol ɗon lawol e ndengol tan mi wurtago miɗo numata jawmirawo jaɓi kam ɗo ɓe ɓawo julde ɗo kam mi purtinan ngol to Allah mo de ko coupe du monde fuɗɗa andi en jiyan Qatar Vincent Aboubakar yan mo représenta yimɓe ha Qatar haadi gimo maɗo wala hala mouton du nord e de ko coupe du monde ko yimɓe keɓan dara kai be gimol may sam o tammi dillirgo kangol o womata be may ha nder terrain to Allah moyi nden kam min foti min nanangol seɗɗana kai on foti kai on dangol gol ɗon ɗo Joni goɗɗo ɓurɗo ma kam yahu bakkuno mo sago arda a tokka mo. Je suis mouton du nord. Nanani je suis mouton du nord. Mini non nanta bali woyla ɗo amma bali woyla ɗo ɗi yaran mon ha on numay timmi to Allah mo mesamingol seɗɗa Joni goɗɗo ɓurɗo ma kam yahu bakkuno mo sago arda a tokka mo. Vincent Aboubakar Cameroun ɗo yattama. Okay, fan in Alhaji Bobo Amadou Rasta kono ngayri nan go kesu mako min tammi on nani Vincent Aboubakar ɗo wara to Allah moy boyde ko jan coupe du monde be hoore mako o wi en o yadan Vincent Aboubakar yadan be gumal coupe du monde ta jawe ndene kadi ɗume jaɓɓitoɗa fan in ma ngayri yigo ma alaji kai ɓe wayri am yigo kadi miɗo sukli miɗo taska amma miɗo wara mi senan fanen duniyaru ngam nayi kadi na se to en waɗi commentaire ɗo wara inchallah bon sel jam tv bo yetti on en ngari en keɓe entretien mbi Alhaji Bobo Amadou Rasta ndene kadi to Allah muyi ha si jam tv tamiragol parmol a vole studio